bandiraɓe musidɓe julɓe ko arnoɗo haaldude e moon alhaali médecine traditionnel taw noon ko golle ɗe ceerno El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo mbo Zawiya gonɗo toon to cité Aline Sow Golf sikki ala eɗen jiiɗi wadde présenté leɗɗe ɗe oɗo neɗɗo fof neɗɗo debbo wonduɗo e kiste l'ovaire e kiste liquidier oɗo itta e ɗum ha laaɓa o waɗatake opéré so feƴƴani 7 centimétre minen koye 7 centimétre min haala tan par ce que gollal fof dystrophie ovarien polype polykyste dystrophie e ko wayta tawano noon ɗum ɗo itta e ɗum ha laaɓa oti a règle o normal inchallah ko dokkal umringal to jomiraɗo nde tawno ko wawde ɓuuri wasde wawde woni eɗen mbawi hetade hen El Hadji Mouhamadou Sarifa Diallo ɓuuri hen yajñade ha ɓuureno famde kala joguiɗo fibrome ko ɗum addata yiide ella ko heewi wono kisti oyaɗa règle o no retarda kono oɗo règle o tino yiya ɗum laabi ɗiɗi e nder lewru oɗo itta e ɗum ha laaɓa o nesnesi oɗo siti o yimɓe hewɓe taw ko sitiji ɗi tampini ɗum kono ɗum ɗo inchallah ma on ti yi hen nafoore ɗum ɗo neɗɗo gorko so wiyama o dañata ɓiɗɗo so ƴetti oɗo inchallah paquet aji tati numération aray mobilité ara vitalité ara ɗum fof wona normal inchallah hewɓe ƴetti ɗum ɓe yi hen nafoore wonɓe français ɓe noddi ɗo ete ko feccere tan ɓe ƴetti ɓe wiyen machallah ɓe addi kaydaji ɗi joguinoɓe azosperme azonosperme oligosperme sévère ɓe ƴetti oɗo ɗi ñiwi ha laaɓi inchallah bisimillahi taala allahu karim haɗa ko teddungal moɗon neɗɗam celli alhamdulillah hande de a tawan ɗo sehil ma ere kamɓe fof kaɓe yaltuɓe hay goto ñallanɗo min goto ñalliɗo tigui waɗe ɗum ɗewi heeɓi yewde seeɗa nde wonno yenguene waɗi ɗo hennene to min jeehi kamɓe foof tigui eyyi aɗa selli ham wallahi ne sella bisimilla ma ɗum noon yonde hawre tellade ko anni ɓurnomi sohlude jaam wallahi ko jaam alhaali jewten ɗen ɗe e balɗe o tan hande noon ko koyngal ngal ɗon gartirmi ɗo ɓaade mi teyimo ɗo ala ko wonno koyɗam ala ko wonno kadi haajam somi dañi hakkude men ɓenninete te somi dañi kadi lewru korko nduɗo mi yiiɗa daɗami mi yiiɗa ndu woppami ɗo taw hakkude min ɓennira yiddam e ma ɗum tan fuusimi kadi gartumi ɗo huccidde e ma tigi mi nani haala ma vraiment min de a betti kam hande ngol betti kam torop sabu mi sikkano ma ar e oɗo saaha kono ɗum fof e waari noon hokkam dawal seeɗa tan hami yewditay waniraɓe worɓe sabu kamɓe fof e wonde miñamen kamɓe gonɗo hilifaɓam somi yewtide e mabɓe so Allah jaaɓi mami ruttu konngol e ma inchallahu rabbi king kadi ko no suuhaɓe mbiyatma ɗum ɓurata weldema mi wiruma noon sa yi noon noddumami ɗo henne ko won ko jinmi haaldude e ma kadi komi mawɗo alay saago ni tan mbami waɗirde faami te an no jiirumami ni mbaɗanni an aɗa andi aduna aɗa faami aduna eyyi ko ɗum noon tagui ko alhaali bane debbo hono ramata sa fof num ara gallamen yeyde e gueɗe makko ɗeɗon ala kongo dal hakkillam wone makko no feewi pour tadi wasa suudemo mboɗo yiɗimo te ko hooram tan kandinmomi hay goto mi handanani rama eyyi mboɗo yiɗimo te ko yidde gongira e gonga jiɗmomi kadi sinno sago hakkude amen kadi wona tawi kadi wonit kono yooɗiri taw wona ko saltiɗi wona ko hay goto jalata kadi min kadi mbaɗa jogui gacce makko seeɗa ayi kawma kadi ko noon ɗum tagui mbimami darumi haalde ma tawde an ka suka kadi min mbaɗa famma seeɗa mbaɗa yakori an ma wawa walludemi hen jibmi ko ya yettinanmo ɗum ɗon mbiya min nde ɗo gonmi ɗo hakkillam o foof e ɓerdam nde e guitam ɗe foof nane e makko faami sinno woni no koyɗe cagarte yahata he lewru korka he nde won noon koyɗe gumminɗemi ɗe ko koyɗe farata te cagarta addanimi koyɗe farat noon jahata koye farata mi andu wonde ummademi korko yo wasi ummademi korko yo en tant que ko jahami ko gonga ne selleyam lewru ndu mbami yaade foof mboɗo wawi arde ɗo ɗum tan saabi garmi mi calculani ni gonmi koye lewru korka te somi dañi ko mbiyami ko mi yiiɗa lewru korka ndu maaye mi taw dewgal men ɓenninaka inchallah yo Allah newno
minnene goppani hakkille minnene ko mbino mam gila e adana ko tan wannomi nangude ma ko yiide ma ka killifaɗo ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo juuɓo e minnene kami ɓiɗɗo debbo te cagarte mi sohlani mi yiɗa nadde kadi so wona juulɗo saabu debbo ko miskino Allah saɗa naata ɗo mbawɗa suurade ɗo gorko mo ganduɗa henne no wawi muñande mo ɗon tan mbawɗa nadde ka sehil miñam te mi yiyema jikkuji moƴƴi ɗum noon ɗum fof e wayde noon mi salanakima ko kalɗa ko kono rokkam tan hami yewtude miñira konam mi ruttayma konngol so Allah jaaɓi ko wawi hen wonde fof yo jomiraɗo newnanen tan ɗum watta caɗele ramata andi noon guila gummira fuura garɗa ɗo no garda mi sillani ko noon haqqillam e guiram fof kadi poyema guila gummimi Dakar yidde ma yiyam foori koy yo ay bode ano hol wonɓe dendena min ko min lammat denda mala hande o sa sona an joɓɓe ko jeeƴaɓi de elle sisi mamɓiɓe e ɓoore eyyi ɗum noon woppen hakkille so Allah jaaɓi e ko mbiyami ko so Allah ma muña noon fuurde wulde ko noon ayi kamɓe fof kadi hewɓe kadi jeehi kadi maayo ɓay ko ɗo mbotu dasa ko alay saago ko fuuta wuuli ko wuuli ko fof ko fuuta meɗen Dakar kam welat tan gonen toon so metti tan ga paatuɗen wallahi dara mi yetti o gallablahi mi ƴeew a sorti maayo a ko janoɗo maayo bisimilla ma jooɗo ƴewɗa sajjare kañum ne toon waɗa darsu muɗum maayo no weeli noon eyyi wonde ko yo Allah ɓel sutur tan a yiyat hay min toon tan ñallami hande koko ɓe jeehi yangue ko tan woppen hakkille mi yalta so Allah jaaɓi woppen hakkille Allah newnu woppen hakkille Seydi Diop so Allah jaaɓi Seydi anim sitta e jarama inchallah so Silla ari mi salminima yo nguur mi salminima no feewi yo nguur mbiyatmami ko tan mboy wadde min ko addi fof ko félicitation mbiyatmami quoi eyyi par ce que ka jambar eyyi par ce que aɗa wawno ni affaire o aɗa wawno waddir ɗum tan mbaɗa ɗum less aɗa joué e makko ɗon to min tinani min jaaha min gandoya ɗum wonta probléme donc a wawi jogade haqqille ka mawɗo a ara kata yawani min miñi ko a wawi haalandemi donc rutte ngal ɗon teddugal aussi eyyi Ramadou noon ko debbo ko juntirde seeɗa ko desateɗo mo joom galle makko artama ha dewgal makko daajama so tawi omo wawi dañde goto goɗɗo vraiment machallah ɗum ala probléme eyyi ko mbiɗa ko noon kam sattani banggam min kam voilà mboɗo wawi joindemo on ɗum ɗo mi haalde makko mi yewtude makko kono noon père wonko namdi mbaɗa ko jaam kam non ko jaam ko bon sattani par ce que ɗo way ko ɓuuri ɗum ni sattani ala min ko kala ko wawi namdade tanka tan mbaɗa wawi hebdemo mbaɗa gaddi eyyi bon oɗo saaha ni so gommimi ɗo ni bon wonko lijjirenomi mais newaki e newaki ɓaade newaki noon ari ha ɗo mo sikki ɗo Allah ñewni ɗum woni holɗum mo jogui probléme seeɗa wonko jinnomi sodde mi dañani donc mo jogui probléme 10 000 francs eyyi ɗum noon tan noon nande mama aɗa wawi fiidem ɗo 10 000 tan ko heddi ko min gérata ɗum ɗon ɗum kay yo haqqille ma deeƴ ɓetama ɓuuɓa mbimami sa heeɓi ɗum tan sa haade mokka mbaɗa père no wayno jaggimo ni mbimami min wima noon ɗoro min mosate ko gonɗo ko mayɗo kono ko mboɗo mi jala sababu no kalla o eyyi en tout cas dal 10 000 francs rek père ala ɗum ala caɗele ay mbima sa yiiɗi akara a suusas kaani tan te mbaɗani bane debbo ko joɗɗo ko jontaɗo neɗɗo suwine naate gueɗe makko alay saago woto ko waɗi ɗum mbaɗa andi ɗum kono noon de to gomɗo haydara mi yettirani mais ala caɗele joom bitig oɗa wonko joganino kam anani ɗum ko caisse noir am nan toon joni jehen toon woda ko moññanmami bisimilla père yo won tan kono noon kam yo wonde père te ay ko miijotomo kala ne woni korka ka kala ne maayi o hurto aɗa andi eyyi mboɗo wawno wiide ɗum mboɗo wawno wiidema ko ɓuuri ɗum saabu debbo ala coggu eyyi min noon kam mi miñi ko mboɗo wawno arde mi fiima santage uji musɗi mima père waɗ ɗum te peut être so tawi aɗa yiiɗi ma waɗ ɗum mais nami andu an vraiment kaɗa moƴƴe société o non moƴƴi saabu bawɗan ma yiiɗi ari yettini jinnaɓe firti ko vraiment oɗo kam so tawi heeɓi ma jogo jogogal moƴƴal te ɗo an woni jinnaɗo makko ɗo ala hay goto sowona an min dane kawam joni jeento neɗɗam oɗa mi ƴewtaw mum fiya toon goɓɓal oɗo leeli de oɗo kay leelani ko horɓe kono wona an hoora ɗum woni haala ka ay mbaran ɗo no kasniɗo touba koni min mi haalɗani waɗe fullaji an kam Mariam ko neska fon taton kon ɗo to gonɗo
tungu ni mi horani ñamde fondetaake wallahi fondere o hay so hoorani ko ɓiɗɗo galle koye galle he jeeya ko foti ñamde probléme ngala onno min andi la waɗama surprise andi ɗum min dal min mi leptima min lorlima onon gila Koorka fuɗɗi ha faade ñallangal hannde on meeɗa fawde guertode on meeɗa fawde hay ɓoccode ala ko haali tewu hay dara ko moƴƴi wo kafe ɗiɗi sukara jajatullahi ɗum waɗama hande kon sa daari tuma welto ande ɓerde ma ne ɓuuɓa e deyi ande komi defi kon o fiyan tum mi defan ande welday ka ande ene ɗiɗo welday barne kalnomi ino ko neɗɗo ma ko surprise wallahi ko waɗatama kon tum ɗum ɗo ko an beele Allah mari mam ñaaw tew seeɗa deyi ande kan ko sirɗoni moƴƴi deyi eyi ko ɓoyri mi defanma hande di boyri ɗum ɗo ne moƴƴi e horuɗo boyri ko woni kondu ɗum ne fanɗi boyri ala ɗum kay haydara ala hen de cellal normal ɗum wonti sabotage yagal sabotage o woni koye segnorade mi Allah ala nen andu no way moƴƴide e ɓandu ni e fi mbulegi sa yari ɗum ɓayata kono gonɗe e frigidaire ni ɗum ɗo sa ñaami ɗum ɗo reedu ma no udditto ko ari wayamay ay gasi akko yamay ay gasi hakkude ngella la ilaha illallah bone yani kay mbaɗo waya mi ñamani ko moƴƴi omo adda ko gawri wonɗo en ko cellal naturel wonɗo force naturel wonɗo ay an noon Silla so o yeewimama mi koye ma yi so yiyanayma o watta ham ko watta ham ko e gonɗo kadi an nde wonno ka kiitaɗo an ka bone bonɗo gila bonam gorko o naatema bone ajjinimo a ñande wo ñanda sonkay mi yi ko conkumi wonde fangata an ñande wo ñande a sonk mariam jogay o respecté ko mono on ɗum kadi kadi ko gonga haala mon ɗum ɗo ne neɗɗo horita ha nangi muren totte ɗum ɗo alsan an tottaka tottani yaltu hen sillam mi haalat yaltu hen sillam mi haalat yaltu hen ay beye baali mo neeɗa ɗaaɗi aɗa foti teddinde hen mawne o ono ganda koni teddinde koɗo joni a teddine e sinno ko goɗɗo arno ɗo hen kaɗa ne waɗa hunde fof yo welto joni o ko ƴiƴam ma o ko ƴiƴam ma o so wiyama hunde ko an wiya an yaltino teddina ɗum an haalama contrat saabu an ka doño ko kata subaka wona ɗum soydi te an musikame ma an no garɗa ɗo nde mbimami ya tom appartement am to min gam rande sa toon so Allah jaaɓi wona heege mbiyata machallah rif mbimi moƴƴuɗo ala e baaɗi moƴƴuɗo ala e baaɗi anen ga kay il faut ɗi moƴƴuɗo ala e baaɗi moƴƴi en tout cas dal koɗo fori ko teddine e sa garɓiɗi kam joni bone ajjinma joni bone naatayma dede annen ko an wallam eyyi ko woni aɗa andi an oɗo sino wonano koko looji tattuma jarɗa wonani way wallahi haali gonga o koko bugina yarnuma wallahi moƴƴi yo lumbo gorko timmuɗo gorko o caabiɗo ne wiye gorko aɗen wayano maɗani waya jarani wallahi wayano o koy ne welda koy o koy ko mum kono weli koy Silla o koy ko mum kono weli koy debbo ma ɓuranma bane debbo ko waɗi ne welimi tawde ko noon kala ko waɗi ne welimi tawde ko noon ene eyyi o faama noon modi am ɓe noddindeɗa ɓayan ko sonko kala ko jungo waɗi jungo no wawi ɗum ittude o tawi ko kaɓɓuɗoma o wuli ɗum ha laaɓa cer neɗɗo hoorata guila suba hiroɗo mbaɗa ɗum disputation ɓayan ko sonkugol tum balɗe sappo e joyi nani mi humtotako e kafe ɗen kanko ɗo wowi yarde ɗum ari yara kafe ɗen kono ayi ami woolaninama ayinni a ñamata kamɓe ɓe ñaami ana wawi harminde walla wawi harminde wata ɓaccugol tulay mboyri gone weɗi wona kono heegaɓe alay saago on ñamata on jarata kay